Altare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrik takusana yoni to yare lawo jeri joga bode bakawa bogge chene la base bansanga kon waktu yoni hato mopti kame seware en jiyaye ngardinde kabroji mena to leydi senegal ci fondiral ponngal wadde hakunde jagor gal ngal leydi senegal kame mauritani abe awobe maje kadde leydi senegal ci wata weddade fileji mumena tondu leydi mauritani dadi be roso pawi juudi men yimbe njegomo be ngudi ton pharmacieji jegom ciagal kaynde jagor gal kalfinangal cielal balli hadi wonande yogay ledde nadde leydi mauritani tondu leydi mali yimi yanke bite do Salifa Keita holliri wonande kay jiddo bamtare leydi mali subota ko ibeka comme horejo leydi mali tante guiné konakiri finobe legal bite ngala dar salam o do sa adamini may walde boli ciagalnde lamungu holliri ngoni tigi koy helde galdona legal hatto guiné bisaw boyeta ma jagor gala kessala horejo jagorde toddo ko non kadi sudu sardiyeji leydi ndi tante leydi kabo ambassadeur mo leydi senegal wadi njil mum tonto france villa ngam yurnitiyade bibbe senegal nabe sumrabe e jere france villa kabruji menan jolam jaderi ko ali abuba wato ngodde jonjoni nja nyodena Kabruji mon edem gal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube amde sappo e jeegom seto hitande ujunnaaji didi e sappo ya jeetati batake immorade na tonto hayre law e legal bite ngala madina bay hayre lawa taw kadi ko nyaldi dine badeteji tona nyande no gase jeegom dudo henna lewru avril ndu gonden kame no gase jeedidi e dum non walante dido henna nyaldi dine ko cerno haruna saw gile hitande ujunnaaji didi e godi bami wadete tonto hayre lawa odo saha non woni khalifa galle ko cerno jekaria abdullahi sawa kaminan badi erango dendangala bandirade hayre lawnade kala ha tente zenesmo hayre lawa kono ne kadi almamebe jumaji gonde hayre law kala mermo wuro hayre law e ko tari hayre law kala ne mbada erango dendangala bandirade kala de mbawata tawtorede dido hen nyaldi dine taw kadi ko badantede do hen jiyado alla e biyetnodo cerno haruna sowa e garde gola khalifa galle odo saha mo gondena e bitedo cerno jakaria abdullahi sowa dido hen nyaldi dine non di ngiwi ko ya kongola khalifa taw kadi ko khalifa sheikh tidiane ibrahima nyas kame maulana sheikhula khayre e amirorde iwri koy mabbe wonande kay dido hen nyaldi dine kala hitande odo saha so heedi ko di gowdi wadede tonto hayre law e kotari hayre law kala jeerindi e walango e bangeji di kala ene noddande mbawata tawtorede taw kadi yettini batake ko cerno aliwa kan tawetedo e libreville Gabo kame cerno Abdullah Bokara Mamadou Racine Touré tawetedo e Libreville Gabo kabruji mena demgal pular tontu leydi Senegal lawol lingera matama so tawi a ɓenni dara seeɗa jamma heccanke ko werla goto yana ɗona taw kadi ganduɗa ko sayseɓe jogitiɓe tigui paddi on werla ha ganduɗaɓe dartini on werla e kala ko ɓen joguino iwnoɓe Dakar ne payi tonto Wourossogui ɓe kepti ha laaɓi ha wiccera e ballala musidɗo meɗen Ibrahima Ka ha joni tonto leydi Senegal keddoroɗena ma en kaale sifande fadanode e nder leydi Senegal taw kadi fannuɗum ko jagorgal kalfinagal ko fate banggue awo biyeteɗo Oumar Gueya ɗum non fonno wonde ko ñalawma hanki sappo e joyya nduɗo lewru ndo gonɗena caggal noon jillo horejo leydi Senegal tonto leydi Mauritani walande kay ɓe pododirino walande e lewru mayduɗo hen ndu woni lewru mars mayduɗo hen ndu ma jagorgal leydi Mauritani ar tonto Dakar beele kay ɓe mbawa sifodirde e walande finoɓe e nder gueƴa dande ma e mbatta weddade caabi mumen e maje kaɗɗe leydi Mauritani
mbatta weddade e ceeb men e maaji kaade leydi Mauritanie ɗen ceeɓe noon cuwataw jolde e maaji kaade leydi Mauritanie e caggal nde jaagorgal leydi Sénégal holliri wonande e jaagorgal leydi Mauritanie ko faati e banggue awo hollirino e wonande kayɓe dirtinino ha sappo e joyyi nduɗo henna lewru ndu gonɗen ha oɗo saaha mo gonɗen noon yiyaka taw hay jaagorɗo goto ko faati e banggue ciifodirala e yoga jangel noon ne tuumi yataw kay wona tigui wonko woni less ko faati e banggue wiide leydi Mauritanie e sifatande ɗo sifande so wona kayɓeɗo henna wonɓe nder leydi Sénégal taw kadi ko lundiɓe hen nawte toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ama en kaali accident musɗo taw kadi ko bisuji ɗiɗi pulɓodiri e ɗum ne waɗi ko inira hanki jamma pecce jamma e ko pecce jamma hanki waɗi noon koye nokku biteɗo tata guinan walla mbiyanta waɗi koye nokku biteɗo tata guina ene tawe e nder falde Fatica ha ganduɗa waɗi yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pitel men caggal nde bisuji ɗiɗi bukkodiri toon waɗi ken wona capanɗe joyyi neɗɗo e gañimi hen gañanɗe musɗe no fewi caggal nde koniyankoɓe Fabou Ngiwi toon to Fatica e gardugol Cheikh Tidiane Sindiaya ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali hoore jo leydi Sénégal Macky Sall ɗo yano jillu makko e taw kadi ko tawtorede Batou taw ko Batou Seydi Yawo toon to Lame lamorgo leydi Togo wo suuti toon konngoli makko o holliri wonande haylanda gota ɓe kaɗani yo jaamoye lefol laamu e nder leydi Sénégal oɗo saaha noon yidde mabɓe kay koye tigui yo landaji ɗi nannatodira e beele kay wawa ustude wonande golle jogorɗe gollede ko fate banggue dawrugola e nder leydi Sénégal tuma noon nde o holliri wonande kay sumgoji ko fate banggue sarɗiyankoɓe e ɓennuɗiɗo henna ɗi e hitande maynude kene foto wonde capanɗe nayyi e jeeɗiɗi liste e ɗum noon ne musani wonande ɓena wotoɓe e wonande ɓena suɓotoɓe ko ɗum saabi noon o yiɗi lawɗinde kuulal toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ñande sappo ya jeenayi nduɗo henna lewru ndu gonɗena ko wona ɗum ko noon Idrissa Seck tawetenoɗ toon to Salimo Mbour suuti toon konngori mum wiidene jertini hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall wotto même ko fate banggue tugnorgal sumgoji leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon oɗo henna biteɗo Mimi Touré taw kadi ko neleteɗo e kala saaha hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall Mimi Touré hankinde o jodde jaydiyankoɓe o holliri wonande kayi oɗo henna e biteɗo Idrissa Seck ko haali ko kala gongɗani ne foti safroyde konnguɗi muɗuma o holliri wonande kayi oɗo saaha mo gon en kuulal ngal hoorejo leydi Sénégal ƴetti ko ɗum tigui woni ko wallata ɓesguji leydi Sénégal teni o holliri e wonande kay ɓesguji leydi Sénégal hewɓe ne jaadi hena Bertlamina Dias ko maire mo mermo secre cœur kañum tigui hande darto yesso suudu Niawore e caggal noon jagguedemo guila capanɗe tati lewru maynduɗo hennando ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen toon to Mbour Paden hanki noon gorko goto jaggama toon e taw kadi ko jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati pawɗi tuma kayde yinno daade toon biftade e cukale dewel jarawel e duuɓi joya nde o nangge junngo mum omo nawa ɗum ko ɗon tigui hewɓe ji nde ɓen gullinde noon o yiɗi dogde hawre dadiɓe kirɓima oɗo sahana mo tawe e juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Mboura ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗena ma en jaaha toon to Madina Baye Imam Cheikh Tidiane Cissé o holliri oɗo saaha mo gonɗen yidde makko duwanade hoorejo leydi Sénégal e beele kay ene wawa dañcude mandat mum ɗiɗmo e nder leydi Sénégal e sen giwi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen jayde witende tawariɓe kolliri e wonande kay dadiɓe witeɓe entrepreneur wonɓe toon to Mauritanie woni rosso e keerol hakkude Mauritanie kame Sénégal ɓe paawi juuɗe mabɓe yimɓe jeegomo ɓe guddi toon ko fate banggue pharmacie ji jeegom woni cuuɗi jeeyeji leɗɗe cafrorɗe ɓe guddi ɗum caggal noon siftinde on jaagorgal kalfinalngal ko fate cellal ɓalingal leydi Mauritanie e guila ka e daroɗe nduɗo henna lewru toon to noxot ɓe kadi yogay leɗɗe yeeyede oɗo saaha noon ɓe goniti koye leskoji gam ɗen leɗɗe kala ɗo jiya jomumen koko nanguete wonande kay taccoɓe keeri arde nder leydi Mali walla nder leydi Mauritanie so tawi nanguirama ɗen leɗɗe kadi kañumenne koko nanguete ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witede Moura Silona ɓe kolliri wonande e syndicaji hedanɓe wonande ɓen safroɓe e nder leydi Mauritanie taw ko safroɓe e cuuɗi cafiɗɗi laamu eɗi gona laamu kala natani oɗo ñalawma hande ko wiite hofgo juuɗe e hofgo mabɓe juuɗe noon ñalawma hande o maɓe gullita hen gueɗe kewɗe taw kadi ko gueɗɗeɓe panno e laamu ngu ha ɗo saaha mo gonɗen haydara ɓe keɓani hen kamɓenoon ɓe kolliri hofgo mabɓe juuɗe ne wawi yaade ha ɗo e lewru fandu so gueno haaji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena hoorejo leydi Mauritanie Mohamedou Abdoulaziza
immimata nasota yabani tonto Arabi Saudi noko bitedo daharana daharan odo nyalawma hande omo taweton taw kadi ko tawtrede jonde wattundes no gase jenaya ko wite sommet ligue des araba ko dum tikko fate bangé jonde golle kam yurnitade wonande koni yankagal e ndara leydi Arabi Saudita e der ndedon jonde non wonande kay dedo hen ardibe laamu Arabi Saudi de ngiti ken wona temedere e chapande joya million taw ko près de dollars ngam wallidum Jerusalem wala wallidum Jerusalem leste tonto Palestine a joni tonto leydi Mauritanie kedorena mayen kale jaynde witende adaran fobe koliri wonande kay to hawdila garbi kam hawdila sharqi kala do saha mo gonden ko ngakede didje woni tona o de saha non yimbe hewbe ne tonni dani chadele tawi tawi kay ko bargala ndiyam ara soda duma ken abbo e temedde temedde taw kadi koy ko preje ugguya de koliri non nokku betel ela adala tonne kay ela adala tonne kay ne jogi chadele ndiyama e konon ne kadi ela shufiya ne jogi chadele ndiyam e carrière en wondi kadi el jidda dido nokku ji kala o de saha mo gonden lotade kam haletake hala mum o de saha yidde mabbe kay ko danje ko be njari e ko be njarniri dabeje mabbe kala semgi wi tonto leydi Mauritanie ko to leydi Mali padena to leydi Mali ma en jaa tonto falnde koro e wuro witengo koprana kopranon mer wuro ngo roki fulbe wonbe wuro ngo balde didi ne njaltata wuro ngo o holliri non balde didi so tayi fulbe wonbe wuro ngo njaltani wuro ngo kala ko be ndani be mbiyata be tinani jagorgal wala tan biena porte parole mo bamako gouvernement mo bamako kete wala mbiyen tan jagorgal cakto wala kongudi bitedo Mamadou Koyta kanyum ne yaltini kongudi moma RFI e subaka hande o holliri wonande kay laamu bamako kambe kala be ñingi wonande mer wuro witengo koprana ko haliko o de sahan so tay be badi dum dum non kambe ne ko be fawbe juri mabbe wonande kay yembe e finobe e ndara ngodana wuro cagal leydi Mali ko leydi yimbe kala wona tan nokku dere hen witebe dogo hen wona nokkuji fulbe tan nokkuji di kala ko bibbe malinabe ndendi dum ena ha joni ton leydi Mali kedo dena mayen kale yimi yanke ngendi yanke mo leydi Mali bitedo Salifa Keita taw kadi ko jimo ngana o holliri non wonande kande huccindire jaydi yankobe o holliri wonande odo hen bitedo Ibeka koko danino gila dubi nay ko joni fuddi fertude gite ngam yidde gollade hawritigi Mali ene yatiri ciagala o holliri non wonande kay kala jiddo bamtare leydi Mali odo saha mo gondena e subota ko dawal di mala wonande Ibeka yo lamto leydi Mali ha joni tonto leydi Mali kedo dena ma en jaa tonto Tumbuktu nyande aset kikire nde ko jan goji didi musdi mbadi tona e bowalari di waje ngal Tumbuktu ha ganduda ko ni yankobe barxan jeedi do ganyen ganyande musde no fewi o de saabe taweto nokku mabbe tiafobe tawete do tonto gawo e taw kadi yaltinum ko chef de etat major mo leydi France ha joni ko ngun jan go kedo dena jan go heddingo ko werlaji didi petti e der galle ko ni yankobe la faji mbulaji Burkina Faso wadi nona la fambula ngota ka Burkina Faso wasen fitande mum wadi kadi hen tato gañibe hen taw kadi ko jen jeedi wala mi hen tato gañibe hen taw kadi ko gañande musde no fewi ha joni tonto leydi Mali kedo dena ma en jaa tonto gosi ne tonto gosi ko koni yanke mo gacha biitedo Mohamed Youssouf Aga ko kam tigi fitandum mum yobato na hanki cagal de worbe jogitibe yane galle mum be tayimo ton be jobi fitandum mako tene kadi ko koni yanko e keptinado no fewi e ndara chatala bitengala gacha ha joni tonto leydi Mali kedo dena ma en jaa tonto Burema ne tawe ndar leydi ndi e tonne kadi e nokku biitedo tampoe ne tawe e nder falnde tampoe ne tawe e nder falnde tona jiba tonne kadi kon tonne kadi jafodan tonne kadi ko bisuji didi jana ton caggal hen bis goto nde sali darate worbe wombe motoje ko be jeegom nde paddi bisuji di hen bis goto dari be kefti kala ko wonno e jom men be da cirdi men bis goddo non dari ardi tigi koy vitesse mawde nde sali darate be gayni mum kure chondi be pelli biso ha ganduda dañi ponoje pusde en be gañi neddo goto e gonnodo e ndara odana bisa semgi wi tonto leydi Mali Algérie waddani Mali tonne kadi horejo jagorde leydi Algérie bitedo Ahmeda Houya Hiya bitedo Ahmed Houya Hiya yidde makko do saha mo gondena kanko ko Boutiki Fega wala mi ta Abdelaziz Boutifika yo jamto mandamu ma joybijo e ndara leydi Algérie mandamum joybijo jaro dubi chapande jetate go odo saha
kala woni ti koy photo e rulla ko wiite tigi pus pus ko hen woni laami ma leedi ndi e gili hitaande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi jeenayi hawde saha mo gonɗen mandama ko non jogori gasde e ko hitaande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya e semgi wi tonto leydi Algérie koto Guinée Conakry paɗena legal biyetegal Dar es Salaam e sifti noon hitaande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeeɗiɗi waɗi tigi ɓakke kulɗe toon e galleji ha waɗi yimɓe hewɓe yaltuɓe hen aduna oɗo saha noon guila nden laamu ngu hollirino wonande kayɓe finoɓe ngal ɗon legal ɗo ɓe koɗiɗo kala ko laamu ngu tigui jeeyi ko jeeyi laamu kamɓe kala yoɓe geggu hitande koɓe geggani oɗo saha noon laamu ngu hocci quatre plage mum gam yidde helde ngal ɗon legal yogay mabɓe noon kollirama oɗo saha jogori tigui walde koye booli ko wona ɗum ko ten to Guinée Conakry Alhaji Diouf hujjiyanke mo leydi Sénégal oɗo saha noon ko kanko tigui yardete ataya e booli Conakry saabi ɗum noon kettoma kandi o suuti konguɗi makko ƴaggudi o huccini ɗum e hoorejo leydi Guinée biyeteɗo Alpha Condé e tuma kay nde o wi wonande Laura Bagbo laaminoɗo leydi Côte d'Ivoire jaggama toon to Cour pénal international noon toon udda ene soka kono kayɓe ɗacci ɓurɗo bonde oɗo hen biyeteɗo Laura Bagbo so tawi kay ko Alpha Condé kala ceppuɗo ware oɗo saha noon so tawi kay woni CEDEAO kam Union africaine ne wondi kadi e fedde international winder nde kala soɓe ɗacci Alpha Condé jokka laamum e leydi Guinée hay goto heddota ko e leydi Guinée ɗin konguɗi noon beelani yoga kay ardiɓe laamu leydi Guinée ɗe mbiya tan gueɗo hen jeyge yo gueno rufi hena ndiyam ɓuɓɗama toon to Guinée Bissao caggal jonde joɗini ñande asende toon to laamol go leydi Togo CEDEAO joɗinoma toon ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi mabɓe biyeteɗo Mario Jojo kañum e hoore muɗum oɗo saha noon oɗo saha noon walla Jo Mario ko Jojo Mario oɗo saha noon wo toɗɗima jagorgal kesal ngal jagorgal kesal noon wo toɗɗima ɗum ñalawma janggo tigui yallah mbiyen tan ñalawma janggo ngal foti toɗɗede e toon to Guinée Bissao ko wona ɗum ko noon sappo e jeenayi ndiɗo hen lewru e woni tan sappo e jeenayi Alhamisa Paɗɗo ko nden tigui sur sarɗiyeji ɓamtitta golle muɗuma e ɗon noon e lewru novembre fandu ko nden tigui ɓe mbaɗata sumgoji ko fate banggue e sarɗiyankoɓe nder leydi ndi e semgi wi toon to Guinée Bissao koto Burkina Faso paɗeno Rockmar Christian Kabore ko hoorejo leydi ndi oɗo saha noon omo tawe toon to Dammama e Dammam noon ko Arabie Saoudite omo yaaji toon Ibrahima Boubacar Keita hoorejo leydi Mali e kanko noon Rockmar Christian Kabore ko bindaɗo ɓatake wonande kay yo tawtore e wonande jonde arabeɓe joɗotonde toon to Dammama woni toon to Arabie Saoudite ma o yewtin noon wonande kay halfinaɓe Arabie Saoudinaɓe ko fate banggue koniyankagala ɓoyatamaɓe cifodir cifande wonande kay koniyankoɓe Burkina Faso ma mbattu heblede e to kay ko heblo gardugo toon to leydi Arabie Saoudite joni kabruji mene ɗemgal pulaar paɗen ko toon to Niger laamu leydi Niger uddi wonande kay maayo Niger wonande tufɗe kewɗe ɗe sukaɓe hewɓe lototono caggal noon jagorɗo kalfinaɗo walla tan mbiyana caggal kay kalfinaɗo biyeteɗo Alhassane Isaga taw kadi ko gouverneur wuuro ngo ñame hoore mum o uddi o holliri ɓe guddi wonande tufɗe kewɗe taw kadi ko lotorɗe ɗe ñame e caggal noon teskede yontere ɓennuɗo nde kene wona yimɓe jeeɗiɗo joolima e ɗeɗon tufɗe e nder ñalawma goto mo heccanke o yimɓe nayo gawama e nder ɗeɗo hen tufɗe hollirama noon ɗeɗo hen tufɗe ko tufɗe ñaɗɗe no fewi e kala saaha ene waɗi yimɓe yolotoɗe hen oɗo saha noon kala mone loto yo loto galle muɗuma semgi wi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi gabon e hoorejo walla tan mbiyen ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo e gabon waɗi jillu muma ñalawma hanki o toon to wuuro witego franceville ko wuuro hoorejo leydi ndi ko toon tigui o yeehi yilloyade gam juuroyade e donade wonande ɓesguji Sénégal naɓe ɓesguji afrique naɓe kala e wuurɓe toon to wuuro witego franceville caggal noon yontere ɓennuɗo hene nde e jeere franceville suumi ha ganduɗa sénégal naɓe wonnoɓe toon kame mali naɓe ene wondi kadi e jeeyaɓe leyɗele goɗɗe kala cumira ha laaɓi ha mbiccere hay goto mabɓe yaltinani toon haydara kanko noon o yettima toon ñalawma hanki o to bowal laaɗe diwoje ngal franceville o jaɓɓama toon jaɓɓogal paayo dingal o duwanima mabɓe tene kadi o holliriɓa mo wondi e mabɓe hande omo wondi e mabɓe janggo e gardiɗo ko fate banggue APR landa hoorejo leydi ndi biyeteɗo Abdoulaye Sall walla mbiyen biyeteɗo Abdoulaye Sall kam woni gardiɗo yogay Sénégal naɓe toon to franceville ɓe kolliri beele mabɓe no fewi wonande kay oɗo hen ambassadeur nde ari toona e taw kadi ko biyeteɗo Abdoula Siré Diawa haalde mabɓe toon konguɗi deññoji ɓerde ha joni toon to leydi gabo keddotoɗena toon to gabo porgenti hakkude mum enokko biyeteɗo mbuye ɗon noon ko pomme battuɗo ɗiɗamo pomme battuɗo ɗimmo e nder afrique caggal toon to
Égypte ko leydi Gabon jogorde pom burdo kay juude burdo kadi ngardude tonto projenti kame buye odo non holirama wala mbien on tonto on buye don non holirama wonande kay odo pom ade ponno tigi gaynude golladema gollatamo non ko cetala e to kadi ko gollorgal giwgal tonto leydi China kono be kolliri wonande heccenko e tumo kaynde gardido gal dona gollorgal joddi e horejo jagorde leydi Gabon be kolliri wonande kay ko lewru avril hita wala lewru mars hitande fande so geno haji ko den tigi be gaynata e siftinde non gal dona gollorgal walta mbien odo na pom ko wada hen ko kala juuteni mako ko chapande jena e joya kilometre njute ndi ko wala dum ko ko wada e mako ko kala e qima e ko preje ken wona temede tati e chapande e didi miliard to ko preje France CFA e ko preje de fo wadi dum ko leydi Chine so wana tan sapo ya jedidi miliard dum ko leydi Gabo wadi tante leydi Maroc parina leydi Maroc raba noditi wonande lanamo mum ndi wawa F16 tawete ko tonto Arabie Saoudite ne habo wonande kay rebel mo utsi e tawete be tonto Yemen kambe be noditi ngam hem ngam tigi e sembolinde sembeji mabbe tonto Sahara Occidental cagalande Polisario ena e kala saha taccata keri ngam arde e nokku biteedo Sahara Occidental odo sanan hollirama e wonande werlaji kewli taw kadi ko werlaji koni yankobe leydi Maroc njiyama e der falnde Agadir ene payi tonto Sahara Occidental odon ketto kabuujiman jolam jabe sauto o Ghali Abuba kabroji menan jolam jaberi sauto wala Ghali Abuba ma en jahatun to Pakistan e kame eta jeni de America Ghali Abuba bismillah mad jam hire mon hettiyan ko be radio weltare bibbe fulbe andu dine ma Seydi Sar Cheikh Abdoulaye kabroji menan jolam jaberi ko to Pakistan paden aleta hankio nyangu musnu wadi e der Pakistan taw kadi nyangu gu wadi ko e der galle juulde wala bien eglise mo dine Isa yanko be dine Isa yanko be kewi juulde taw ko yimbe nayo arnobe e mutuji be ngoni e mutuji didi e be jigi kure e chondi e be ngayno e dendangal yimbe be be jenno don be jobi ma pitali yimbe dine be minni kadi yimbe tato e oda sahani woni hakkude wurbe maybe tag ko adi non kebe nata e soinde kambe nayo be e oda sahanon fedde wat boni yankobe be eta islamique be jeetima tigi wonde ko kambe mbadi njandu ngu ko to dawlaaji de tudi america paden kalene barbara bush non ko jom jude george bush père woni george bush mawdo ko kadi ko kanko woni yummum george bush to ko woni george bush fils kambe jidi fon george bush père e george bush fils fo ko mennobe ardade dawlaaji dendi America kanko Barbara Bush mo yara e dubi chapande jenayi e didi e odo saha fof non o wana no cellud no feewi o wana kar no cellal pular non ene yeso rafi hodi mam mangu cellal la webata e odo saha fof mo tawet no e ciudi chafridi di dolaji dendi America mo antino o yalti ha labi mo tawte e odo saha e galle makko taw kadi kanko nyaagiyo be dartin safruuji faade makko o yof sukli tan e odo saha ko safruuji taw ko safruuji bitedi soin palliatif non woni don safruuji taw ko safruuji kalmoji musalla tan wala safruuji neddo ko musub taw kalmoji musalla tan sabu o mo andi e odo saha ala ko fadi ala ko jottri so wana mayde makko dum nan o haa o mo wiji sokkiri tan ko soin ko wete soin palliatif hande o hoti e jom makko fof kanko non biina odo bitere sans bitere barbara bush min siftin do non biire ko kanko woni jom suudu jardu bush père gardino do dolaji din amrik gele hitan ujnere e temedde jenay tan jeetete jenay ha hitande ujnere e temedde jenay e capande jenay tati woni 1989 ha 1993 wulde adude fof wadi to pitadi gandal ngal eti hande won fulbi ni bandaye moji be teddi ena rakabe burano ha towen tubu ko be elle dum buji burano be nafto sab alle wi burmi de go gandal njange sunna ko njange gele baba adam hay muhammad yo mo jall wona med ko njange kore sunna ko jangdi wona goddum kala goddum ko wiya ko dum wiibe dum be en be juumi kinange juude be cheikh majjere humam binnaako be jang be pullo jangu demgal neen mab demgal baba mabbe to tayo ka ciarno jangu polal baawa gandal islam batta dum polal chara chaaka yi medama sa woni ciarno awa demgal polal bal xonni maka gandu humam binne humam binne bam taalino tawani ko man pin adigi final adigi nada sawala windiri kadi ka tongido jango de farashe be ko farashe tan de parno to de balatu ko be farashe de kelli dem gal numen
jokkoɓe farat ɓe ne balla ɓe ne ñifɓe ko mabɓe ko jangguɗo arab ɓe ko arab tan e arabagal ɓe ƴelliti ɓe balla arab ɓe ɓe ƴellita ko mumen ko ɓe ne balla ɓe ñifɓe ɗemgal ngal mabɓe. Tawi noon Allah wi ɗemɗe mon ɗe e goguji ɓalli mon ɗi koye maali Allah ɗum jaa Allah wi nder ɓurane o kala anni mi rokkin ɗum enen deftoram jeno ɗemgal mum ndeke fittu kala ceerno yo janggu ɗemgal mum watte gandal islam gala ɗemgal mum fittu ko fulɓe. Ko Mamadou Samba Diop murtuɗo ɓurɗo lollirde murtuɗo Diop kam tigui wonno konngol meɗen a mbaynigo hande so tawi a nimsi Baba jangguinanima a mawni an hoorema mahi huɓere maɗa ndeke a nimsani saabu a dañi buuɗi a wawi nawde hoore maɗa e nokku janguirɗo haysoko kala ñalama ko waktu goto kala mo beleɗa addude galle ma janguinma lewru haysoko temedɗiɗi jobɗa ɗuma ma jaran ɗum diwta human binnako giwa e majjere e yidde men oɗo saaha mo gonɗen ko ɓiɓɓe fulɓe kala yo daaro ɓe diwta human binnago e nder rendo meɗen jolama jaɓeri ko haali Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sall Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena